Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Sira Man Jalaboy to Sinthiou Ousmane, kon wattu yoni haa ton to Saare Kali to Bandiagara bo, yande Samba Koutia Gurel Ndiaye, kon takkosaan juula haa ton to Ñawle Mbay Boy to Bijango to kabaruuji men coftal balli takko ɗemngal Pulaar kikiɗanɗo. Puɗɗorɗen ko ton to leydi France, alenke ko fati Ligue 1 mo leydi France, ñalngu 32ɓijo fottite mum na jokki yuɓɓine ton to leydi France, to Bundesliga mo leydi Allemagne, ñalngu 28ɓijo ton to La Ligue Santander mo leydi Espagne, ñalngu 30ɓijo to Serie A mo leydi Italie, ñalngu 30ɓijo ton to Premier League mo leydi Angleterre, ñalngu 31ɓijo. Ko noon ne kay ton to leydi Portugal, Premier League mo leydi Portugal, ñalngu 26ɓijo fottite mum na jokki yuɓɓine ton to leydi Portugal. To dowlaaji Afrique ma yaha ton to leydi Sénégal, halen kay ko fati Ligue 1 mo leydi Sénégal, ñalngu 13ɓijo ton to Première Division mo leydi Mali, ñalngu 10ɓijo ton to Premier League mo, walla kay wiyen ton to Ligue 1 mo leydi Mauritanie, ñalngu 12ɓijo fottite mum na jokki kay yuɓɓinede ton to leydi Mauritanie. Musidɓe tedduɓe, to ngoɗe jooni njañoɗen. Jam ñalle mon hettiyankoɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, ñalawma ko dewo hoore biru 11 lewru setto hitande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, en mbirɗen gardindi kabaruuji puɗɗorɗen ko ton to leydi France, halen kay ko fati Ligue 1 mo leydi France, ñalngu 32 ɗen ɗon potiti koye kikiɗe cankinde fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde Metz kañum tigi jaɓino kay Lille, ngal ɗum potal noon ko Lille kañum tigi foli Metz balluji ɗiɗi wondude ndi kay kikiɗanki noon. Ɗen ɗon potit jokkina yuɓɓine ton to leydi France hakkunde Strasbourg kañum tigi jaɓino kay Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé. Ngal ɗon potal noon ko Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé kañum tigi waɗi kay no wowi waɗde caggal kay nde ɓe foli Strasbourg balluji nayyi wondude baliyel gotel e kikiɗanki noon uddinoɗen ɗon potit ton to leydi France. Ko hakkunde kay Montpellier mbo Souleymane Camara kañum tigi jaɓino Olympique mbo Marseille. Ngal ɗon potal noon e kikiɗanki ton to leydi France ngal gayniri ko 3-3 ton to leydi France noon e kikiɗanki ngal ɗon potal. Ɓen ɗon wiyeteɓe Olympique mbo Marseille ɓe wawi kay heɓde kartal boɗewal, kono noon haɗan kay ɓe folaka e ngal ɗon potital ton to leydi France. Ton to leydi France noon ñalawma hannde ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay Stade Rennais mbo Hamari Traoré international malien kañum tigi jaɓino FC Nantes mbo Khalifa Keita international malien. Wadde kay on faami ko derby malinaɓe tigi fetti ɗon, kono noon ko Stade Rennais kañum tigi foli kay FC Nantes baliyel gotel wondude ndiga. Stade mbo Brest kañum tigi jaɓino Nîmes, ngal ɗon potal noon e waɗa sanko e dawal gandal ngal woni ngal yaare hojoma 31, kono noon ko 1-1. Lens kañum tigi jaɓi Lorient, ngal ɗon potal kay koye dawal gandal ngal woni ngal yaare hojomaji 30, kono ko 1-1. Nice kañum tigi jaɓi Stade Reims, ngal ɗon potal kay ko ndiga e ndiga ɗum tigi woni ko ngal yarata waɗa sanko e ngal yaare noon e hojomaji 30 ton to leydi France, taw koye dawal gandal ton to leydi France. Ɗen ɗon potide hiɗe jokki kay hakkunde Saint-Étienne kañum tigi jaɓi Bordeaux, ngal ɗon potal kay koye hojoma 30 ngal yarete, kono noon ko Saint-Étienne kañum tigi fawita e dow Bordeaux balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Ton to leydi France noon ɗo e hojomaji seeɗa ma ɗen ɗon poti jokku kay hakkunde ɓen ɗon wiyete AS Monaco mbo Krépin Diatta kañum tigi jaɓoto Dinjo, ngal ɗon potal noon ngal fuɗɗo ko sanga wattuji 17 fawɗi hojomaji 5 wonande kay heure uji Europe e kikiɗan noon udda ɗen ɗon poti sanga wattuji 21 ɗi fana e hojom wonande heure uji Europe. Ko hakkunde kay Olympique mbo Lyon kañum tigi jaɓoto Angers ton to leydi France. Sen imima ton to leydi France no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar faden ko ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Haalen kay ko fati ñalngu 28 ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe cankin caggal kay nde ɓen ɗon kay wiyeteɓe Arminia Bielefeld uddutuno ñalngu taw noon ɓe jaɓɓino kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Fimburgo, ngal ɗon potal noon ko Arminia Bielefeld kañum tigi foli Fimburgo baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗanki noon ɗen ɗon poti jokkino ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne ton to Allianz Arena ko hakkunde Bayern de Munich kañum tigi jaɓɓino Union Berlin, ngal ɗon potal ne kay ko 1-1. Werder Bremen kañum tigi jaɓɓino RB Leipzig, RB Leipzig noon foliɓe kay balluji nayyi wondude e baliyel gotel. Eintracht mbo Francfort on faami kay ko Eintracht Francfort mbo André Silva kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Wolfsburg, ngal ɗon potal ne kay ko Eintracht mbo Francfort kañum tigi foli Wolfsburg balluji nayyi wondude balluji tati. Borussia Mönchengladbach kañum tigi yano jillu ha ton to Hertha mbo Berlin, ngal ɗon potal noon ko 2-2, kono noon ɓe dawiyeteɓe Borussia Mönchengladbach ɓe wayno kay heɓde kartal boɗewal e ngal ɗon potal ton to leydi Allemagne. Ton to leydi Allemagne kikiɗanki uddunoɗen ɗon poti noon ko hakkunde kay Stuttgart kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Borussia mbo Dortmund, ngal ɗon potal ne kay ko Borussia Dortmund mbo Erling Haaland kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Stuttgart ha e dingiral mum balluji tati wondude e balluji ɗiɗi. Ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne noon ñalngu 28jo ma potiti mum jokku oɗo sanga kay hiɗe jokki hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Schalke 04, Schalke mbo Salif Sané kañum tigi jaɓi FC mbo Augsburg, ngal ɗon potal noon koye dawal gandal ngal woni ngal yaare hojomaji 30, kono noon ko Schalke kañum tigi ɓili hen taw baliyel gotel wondude ndiga ton to leydi Allemagne kikiɗande udda ɗen ɗon poti sanga wattu 18 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Cologne kañum tigi jaɓoto kay Mayence 05 ton to leydi Allemagne. Sen imima ton to leydi Allemagne mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar faden ko ton to leydi Espagne. Haalen kay ko faati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu 30 ɗen ɗon poti koye kikiɗe cankinde fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde kay Huesca kañum tigi jaɓɓino Elche. Ngal ɗon potal ne kay ko Huesca kañum tigi fooli Elche balluji tati wondude baliyel gotel kikiɗe hanki noon. Ɗen ɗon poti jokkine ñalngu 30 tan to La Ligue Santander mbo leydi Espagne hakkunde kay ɓen ɗon kay wiyeteɓe Getafe kañum tigi jaɓɓino Cadiz toon to Coliseo Alfonso Perez mbo Getafe. Kono ngal ɗon potal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Cadiz kañum tigi fawi e dow Getafe baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hanki noon. Ɗen ɗon poti jokkino taw noon ko derby basco hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atletico Club de Bilbao kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Deportivo mbo Alaves. Wadde kay on faami ko équipe mbo Vitoria kañum tigi yilloyino kay équipe mbo Bilbao. Kono noon ngal ɗon potal ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri toon to leydi Espagne kikiɗe hanki. Ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay Eibar kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Levante. Ngal ɗon potal kay ko Levante kañum tigi fooli kay Eibar baliyel gotel wondude ndiga. Potal noon ɓurno ngal fadede kikiɗe hanki ko Clasico espagnol toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne hakkunde kay Real Madrid kañum tigi jaɓɓino FC Barcelone toon to Valdebebas. Kono noon ngal ɗon potal kay e kikiɗe hanki ko ɓen ɗon wiyeteɓe Real Madrid kañum tigi fooli FC Barcelone balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi Espagne. Noon e ñalawma hannde ɗen ɗon poti jokke taw koye ñalngu 30 toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Caggal kay toon to Madrigal ko Villarreal kañum tigi jaɓɓino kay Osasuna. Ngal ɗon potal ne kay e kikiɗe hannde ko ɓen ɗon wiyeteɓe Villarreal kañum tigi foola ha e dingiral mum balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Taw noon fooliɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Osasuna. Ɗo tan e wattuji seeɗa ma ɗen ɗon poti jokku kay sanga kay wattuji 16 fawɗi hojomaji 15 wonande heure uji Europe. Wadde kay on faami ko ɗo tan e hojomaji seeɗa toon to Mestalla ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Valence kañum tigi jaɓɓoto Real mbo Sociedad e kikiɗe hannde ma ɗen ɗon poti kay e jokku toon to leydi Espagne sanga kay wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 wonande kay heure uji Europe. Ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Valladolid kañum tigi jaɓɓoto FC mbo Granada e kikiɗe hannde uddade ɗen ɗon poti toon to leydi Espagne sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom toon to Benito Villamarín. Ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Betis mbo Séville kañum tigi jaɓɓoto Atlético Madrid toon to leydi Espagne. Sen imima toon to leydi Espagne, mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Haalen kay ko fate ñalngu 30 ɗen ɗon poti koye kikiɗe cankinde fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Fulham kañum tigi jaɓɓino Wolverhampton mbo Adama Traoré. Ngal ɗon potal noon ko Wolverhampton mbo Adama Traoré kañum tigi fooli kay Fulham baliyel gotel wondude ndiga e ñalawma hanki noon. Ɗen ɗon poti jokkino ñalngu 30 walla kay wi ñalngu 31 ɓiy toon to Premier League mbo leydi Angleterre hakkunde kay Manchester City kañum tigi jaɓɓino Leeds United. Kono noon ngal ɗon potal ko Leeds United kañum tigi fooli kay Manchester City balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Ngal ɗon potal noon ɓen ɗon wiyeteɓe Leeds United ɓe wawino kay heɓde kartal bodal. Kono noon haɗan kay ɓe fooli ɓen ɗon wiyeteɓe Manchester City balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi Angleterre. Kikiɗe hanki ɗen no poti jokkina toon to leydi Angleterre. Kikiɗe hanki ɗen noon poti ɗe jokkina kay hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Liverpool mbo Sadio Mané kañum tigi jaɓɓino kay Aston Villa toon to Anfield. Kono noon ngal ɗon potal ne kay kikiɗe hanki ko Liverpool mbo Sadio Mané kañum tigi fooli Aston Villa balluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel e kikiɗe hanki noon uddunoɗen ɗon poti toon to leydi Angleterre ko hakkunde Crystal Palace kañum tigi jaɓɓino Chelsea. Ko Chelsea noon fooliɓe balluji nayyi wondude kay e baliyel gotel toon to leydi Angleterre. Toon to leydi Angleterre noon ñalngu 31 ɓiy jokkino ñalawma hannde hakkunde kay Burnley kañum tigi jaɓɓino Newcastle United. Ngal ɗon potal ne kay ko Newcastle United kañum tigi fooli kay Burnley balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Oɗo sanga noon ɗen noon poti kay ɗe jokki hakkunde West Ham United kañum tigi jaɓɓi Leicester City. Ngal ɗon potal noon dawal gadnal timmi, kono noon ko West Ham United kañum tigi fawi taw e dow Leicester City balluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Angleterre. Kikiɗan noon no jeeya kay e potal ɓurgal fadede sanga wattu 17 fawdi hojomaji 30 hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham mbo Harry Kane kañum tigi jaɓɓoto Manchester United toon to dingiral ngal Wembley. Kikiɗan noon uddaɗen ɗon poti kay sanga wattuji 20 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe ko hakkunde kay Sheffield United kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang toon to leydi Angleterre. Sen imima toon to leydi Angleterre en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Faden ko toon to Serie A mbo leydi Italie. Haalen kay ko fate ñalngu 30 koye kikiɗe hanki fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe La Spezia kañum tigi jaɓɓino Crotone. Ngal ɗon potal noon ko La Spezia kañum tigi fawi kay dow Crotone balluji tati wondude balluji ɗiɗi. Parma kañum tigi jaɓɓino AC Milan mbo Zlatan Ibrahimovic. Ngal ɗon potal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe AC Milan mbo Zlatan kañum tigi fooli Parma hay dingiral mum balluji tati wondude e baliyel gotel. FC mbo Torino kañum tigi yilloyino Udinese. Ngal ɗon potal ne kay kikiɗe hanki ko FC Torino kañum tigi fawi e dow Udinese baliyel gotel wondude ndiga toon to Serie A mbo leydi Italie noon ñalngu 30 jokki ñalawma hannde toon to San Siro hakkunde kay Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓino Cagliari. Ngal ɗon potal ne kay ko Inter mbo Milan kañum tigi fooli kay Cagliari baliyel gotel wondude ndiga. Oɗo sanga noon toon to Allianz Torino ɗen ɗon poti ɗi jokkay taw koye dawal ɗimmal hakkunde kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓɓi Genova. Ngal ɗon potal ne kay ko Juve kañum tigi fawi taw e dow Genova balluji ɗiɗi wondude ndiga. Ngal ɗon potal ne sifnorto kay koye dawal gannal ngal woni kay toon to to Alliance mbo Torino toon to leydi Italie noon. Nden noon poti ɗi jokka hakkunde Sampdoria kañum tigi jaɓi kadi Napoli mbo Kalidou Koulibaly. Ngal ɗon potana kay koye dawal ɗimmal ngal woni ngal yaare kay hojomaji 48. Kono noon ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi fawi taw e dow Sampdoria baliyel gotel wondude ndiga Elias mbo Verona kañum tigi jaɓi kay Lazio mbo Rome. Ngal ɗon potal noon dawal gadnal timmi hay goto e maɓɓe kay heɓan ko wiyete logol toon to leydi Italie. Toon to leydi Italie noon e kikiɗande ma nden ɗon poti jukka e sanga wattu 18 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe toon to Grand Stade Olympique mbo Rome ko hakkunde AS Roma kañum tigi jaɓuta Bologna. So yi noon ha wattuji 20 fawi hojomaji 45 toon to Gigi Franchi ko hakkunde kay La Viola on faami kay ko La Fiorentina kañum tigi jaɓuto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta Bergamo toon to leydi Italie. Sen yimima toon to leydi Italie, en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal Pulaar faden ko toon to leydi Portugal. Haalen kay ko fate Premier League mbo leydi Portugal ñalngu 26 ɓijo ɗen ɗon poti koye kikiɗe cankinde fuɗɗa yuɓinede hakkunde kay Portimonense kañum tigi jaɓino ɓen ɗon wiyeteɓe Victoria Guimares. Ngal ɗon potal nana kay e kikiɗe canki toon to leydi Portugal ko Portimonense kañum tigi foli Victoria Guimares balluji tati wondude ndiga e kikiɗanki noon ɗen ɗon poti jokkine ñalngu 26 ɓijo toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal noon e kikiɗanki ñalngu 26 ɓijo jokkine hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Martimo kañum tigi jaɓino Farais. Ngal ɗon potana kay ko Martimo foli Farais baliyel gotel wondude ndiga Boa Vista kañum tigi jaɓino Rio Ave. Ngal ɗon potal noon ko 3-3 woni ko ngal gayniri ɓen ɗon wiyeteɓe Boa Vista noon e ngal ɗon potal e kikiɗankin toon to leydi Portugal ɓe wawino kay heɓde kartal boɗewal kono noon haɗan kay ko ɗekki tigi ɓe gayniri Sociedad mbo to nder lan kañum tigi jaɓino FC Porto mbo Moussa Marega. Ngal ɗon potana kay ko FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigi foli kay Sociedad mbo to nder lan hay dingiral mum balluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗanki noon no den ɗon poti kay ko hakkunde Parcos de Ferra kañum tigi jaɓino Benfica mbo Lisbonne. Ngal ɗon potane kay ko Benfica mbo Lisbonne kañum tigi foli Parcos de Ferra hay dingiral mum balluji joyyi wondude e ndiga toon to leydi Portugal noon e kikiɗande ma den ɗon poti kay jokku taw koye ñalngu 26 ɓijo walla kay wiyen hiɗe jokki e oɗo sankay hakkunde Gil Vicente kañum tigi jaɓi kay ɓen ɗon wiyete Moreirense. Ngal ɗon potal noon e oɗo sankay hingal yaare hojomaji jeegom taw koye dawal gandal kono noon hay goto e maɓɓe kay heɓan ko wiyete loggol e kikiɗande noon ma den ɗon poti jokku sanga wattu 16 fawdi hojomaji 30 wonande e ruji Europe hakkunde Sociedad mbo Santa Clara kañum tigi jaɓton National so noon ha wattuji 18 fawi hojomaji 30 wonande e ruji Europe ma den ɗon poti jokkay hakkunde Sporting mbo Braga kañum tigi jaɓto ɓen ɗon wiyete Belenenses kikiɗande noon udda ɗen ɗon potide sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Lisbonne kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Famalicão toon to leydi Portugal. Sen yimima toon to leydi Portugal en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko toon to dowlaji Afrique toon to leydi Sénégal haalten koye ligue mbo leydi Sénégal ñalngu 13 ɓijo ɗen ɗon poti koye kikiɗankinde fuɗɗa yuɓɓinet toon to leydi Sénégal ñalngu 13 ɓijo yafo ɗon koye kikiɗankin fuɗɗa yuɓɓinet hakkunde kay Dakar Sacré-Cœur kañum tigi jaɓino Mbour Petite Côte. Ngal ɗon potane kay ko Dakar Sacré-Cœur kañum tigi foli Mbour Petite Côte balluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗan noon ma den ɗon poti kay ɗe jokku toon to ligue 1 mbo leydi Sénégal taw koye ñalngu 13 ɓijo ma kay ɗen ɗon poti jokku tan ɗo e wattuji seeɗa toon to leydi Sénégal hakkunde kay Casa Sport kañum tigi jaɓuta AS Douane. So yi noon ha on ɗon wattu ma kay ɓen ɗon wiyeteɓe Excellence mo Thiès jaɓo Jambar ɓen ɗon wiyeteɓe Génération Foot kañum tigi jaɓuta kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Ndiambour toon to leydi Sénégal. Ɗen ɗon poti noon ɗe watta kay ko sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe nawora kay toon to Afrique bangge hirnangue sanga kay wattuji 17 ɗi fawana e hojom. Ɗen ɗon poti noon fonno jokkude hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Mbour kañum tigi jaɓuto US mbo Gorée. So yi noon ha on ɗon wattu ɗen ɗon poti ɗi fonno jokkude hakkunde Ñaari Tali kañum tigi fonno jaɓɓade Jaraaf ɓen ɗon wiyeteɓe AS Pikine jaɓo Teungueth FC. Kono noon ɗen ɗon poti ɗiɗi noon ɗe dirtinama toon to leydi Sénégal. Sen nimima toon to leydi Sénégal en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal Pulaar faden ko toon to leydi Mali haalen kay ko fate Première Division mbo leydi Mali taw koye ñalngu 12 ɓijo yafo ɗon toon to leydi Mali Première Division mbo leydi Mali ñalngu 10 ɓijo ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino yuɓɓinede kay toon to leydi Mali ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗankin caggal kay nde ñalngu 10 ɓijo udi toon to Première Division mbo leydi Mali hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Djoliba kañum tigi jaɓina 11 Créateurs. Ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino kay walla kay wiyen ma ɗe jokku kay hakkunde ɓen ɗon wiyeteɓe Yelem Olympique kañum tigi jaɓɓoto Soni toon to leydi Mali. Toon to leydi Mali noon ma ɗen ɗon poti jokku e ñalawma hannde hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe US mbo Buguni kañum tigi jaɓɓoto kay Kasevare sanga wattuji 18 wonande e ruji Europe. So ina ha wattuji 18 fawi hojomaji 30 wonande e ruji Europe ma ɗen ɗon poti jokku kay toon to leydi Mali. Taw noon ko hakkunde Black Star kañum tigi jaɓɓoto Eiffage de Bamako, on ɗon wattu so yoni ma kay Stade Malien jaɓɓo kay AS Douane mbo Sigasso toon to leydi Mali. Korofina kañum tigi uda ɗen ɗon potide, taw noon ɓe jaɓɓota ko AS mbo Bakary Diagne sanga wattuji 20 fawde hojomaji 30 wonande kay heure Europe. Sen imima toon to leydi Mali no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal Pulaar faden ko toon to leydi Mauritanie, haalen kay ko fate Ligue 1 Mauritanie en, taw koye ñalngu 13ɓijo yaafo ɗon toon to leydi Mauritanie, ñalngu 12ɓijo Ligue 1 Mauritanie en, ɗen ɗon potide kikiɗankinde jokkini yuɓɓinede hakkunde Madina Traza kañum tigi jaɓino Jaahe. Madina Traza noon fooli kay Jaahe baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel, ko noon ne kay FC Sahel kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon witeɓe FC mbo Tabaraka Zayna, ngal ɗon potana kay ko FC Sahel mbo Nouadhibou kañum tigi fooli kay FC mbo Tabaraka Zayna baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi Mauritanie. Noon ne kikiɗe hannde ma ɗen ɗon poti jokka hakkunde ɓen ɗon kay wiyeteɓe kay FC mbo Kahidi kañum tigi jaɓɓoto Kazar sanga wattu 18 wonande heure Europe, so noon ha wattuji 19 yoni toon to dowlaji Europe ma ɗen ɗon poti jokka hakkunde Garde National kañum tigi jaɓɓoto FC mbo Nouadhibou, ɓen ɗon wiyeteɓe AS Concorde kañum tigi jaɓɓoto Nouakchott 15 sanga wattuji 21 fawde hojomaji 45 wonande heure Europe. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum tigi woni kabaruji meɗen coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, ɗum en rennano kikiɗande o ñagama yafoy caggal kay dande ko ba yettade ɗo balle. Ɗum noon to karalagal to ko Adama Ba, gorko mbo Gurel Ndiaye, to Weltare TV ko Saydou Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon Guiɗo mo Diallo Oumar Dembel Diallo, kettuki malaaki jam e jam geno hirande.